أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا صعب إلا ما جعلته صعبا، ولا سهلا إلا ما جعلته سهلا، وأنت إن شئت يا رب العالمين لجعلت الصعب سهلا، ونسألك اللهم أن تجعل كل صعب سهلا علينا برحمتك يا أرحم الراحمين، إنك على كل شيء قدير. كل الطعام، kala ñaameteeji ɗi, kana laatinoke hillan ko dagani ɗum li bani Israila fii ɓiɓɓe annabi. Ko ɗon immitoɗen, kullu ta'ami. Ah, ok, sorry. Kana hillan bani Ko kullu ta'ami ka? Ko ɗon immitoɗen, ɗon. Yeah. Kullu ta'ami, kala ñaameteeji ɗi, kana laatinoke hillan ko dagani ɗum li bani Israila fii ɓiɓɓe annabi Yaquba ɓe. Illa ma harrama, si wonaa yeru kon ko harminno Israilu annabi Yaqub ala nafsihi, e dow wonkii makko kin. Ko honɗum non annabi Yaqub, kanko harminanno hoore makko ñaamugol ko lahamul ibil, teewu ngelooɗi ɗin, wa labanuha, e ɓiraaɗam mum. Min qabli, ko adii, an tunazzala tawrat, tawretaare nden tippineede. Qul, maakan ɓe yo Nulaaɗo, fa'tu, addanee lan, bit tawrati, tawreta on, fatluha, janngon nde, in kuntum, si tawii on laatike, sadiqina, ko on goonguɓe e harminangol hoore mon ɗii piiji ɗoo ɗe. E in kuntum, si tawii on laatike, sadiqina, ko on goonguɓe, honɗum, fi da'wakum, ka nodditagol mon, wi'a, annaha, wonde ma ko woni fii, lam tuharram alaykum bi sababi baghyikum wa zulmikum, wonde ma ɗii piiji ɗi harminana ɗon, hinaa sabu bewre mon nden e tooñeeji mon ɗin harminirana ɗon ɗum. Faman iftara, kala fefindiiɗo, alallahi, o fawi e Allah, alkadiba, fenaande, min ba'di dhalika, ɓaawo ko ko jantaa ɗoo, fa ulaika, ɓen ɗoo, humu zalimun, ko ɓen woni tooñuɓe ɓen. Qul, maakan ɓe Nulaaɗo, sadaqallahu, Allah goongii e kon ko o wahyini e Nelaaɗo on. Fattabi'u, jokkee, millata Ibrahima, laawol annabi Ibrahima ngol. Hanifan, ko o ooñiiɗo e diinaaji ɓoyliiɗi ɗin fof. Wa ma kana, o laatanooki, minal mushrikina, jeyaaɗo e sirkooɓe. Inna awwala bayti, anndu no arande e suudu, wudi'a, lelnanaandu, linnaasi, fii yimɓe ɓen ka ɓe rewa Allah, lalladhi bi Bakkata, ko ndu suudu wondu Makka. Mubarakan, ko hebbinaandu barki, wa hudan, ko ndu peewal, lil aalamiina, fii winndere nden. Fiihi, no e mayru, ayatun, aayeeje, bayyinatun, ɓannguɗe, maqaamu Ibrahim, darorde annabi Ibrahima nden. Wa man dakhalahu, kala naatuɗo e suudu ndun, kana, haray o laatike, aminan, hooliiɗo. Walillahi, ko Allah woodani, alannaasi, e dow yimɓe ɓen, hijjul bayti, hajjoygol ka suudu Kaaba, man istata'a, wonande on taganaaɗo, ilayhi, faade e hajjoygol ngol, sabilan, laawol. Wa man kafara, kala yedduɗo salii hajjoygol, fa inna Allaha, no Allah, ghaniyun, ko o galo yondiniiɗo, anil aalamiina, gay winndere nden. Qul, maaku yo Nulaaɗo, yaa ahlal kitaabi, ko onon yo yimɓe defte, lima takfuruuna, ko fii honɗum yeddanton, bi ayaatillaahi, aayeeje Allah ɗen? Wallaahu, Allah, shahiidun, himo seeditii, alaa maa ta'maluuna, e dow ko ko wonɗon gollude. Qul, maaku yo Nulaaɗo, yaa ahlal kitaabi, ko onon yo yimɓe defte, lima tasudduuna, ko fii honɗum sakkantoɗon yimɓe ɓen, an sabiilillaahi, gay laawol diina Allah kan? Man aamana, on gomɗinɗo. Tabghuunahaa, haray ɗon ɗaɓɓana diina kan, iwajan, ooñaare. Wa antum, hara onon, shuhadaa'u, hiɗon seeditii wondema Islaamu on le ko goonga. Wa mallaahu, jooma siforaali, bi ghaafilin, welsindiiɗo, ammaa ta'maluuna, gay ko ko wonɗon gollude. Yaa ayyuhalladhiina, ko onon yo ɓen, aamanuu, gomɗinɓe. In tuti'uu, si on ɗoftike, fariqan, fedde, minalladhiina, immorde e ɓen, uutul kitaaba, okkaaɓe defte, yarudduukum, ɓe ruttay on, ba'da iimaanikum, ɓaawo gomɗinal mon ngal, kaafiriina, wonton heeferɓe. Wa kayfa takfuruuna, ko honno yeddirton? Wa antum, hara onon, tutlaa, no janngeede, firee, alaykum, e dow mooɗon, aayaatullaahi, aayeeje Allah ɗen. Wa fiikum, no hakkunde mon kadi, rasuuluhu, nelaaɗo Allah on. Wa man ya'tasim billaahi, kala jogitiiɗo diina Allah kan, faqad hudiya, gomɗii haray on ɗon fewnaama, ilaa siraatin, faade e laawol, mustaqiimin, focciingol. Ya ayyuhalladhina, kono e ɓen, amanu, gomɗinɓe, ittaqullaha, hulee Allah, haqqa tuqatihi, no o haana hulireede non, wala tamutunna, wota on maayu dey, illa wa antum, si wonaa hara onon, muslimuna, ko on jebbilaniiɓe Allah. Wa'tasimu, jogitee, bi hablillahi, ɓoggol Allah ngol. Honɗum woni ngol ɓoggol? Ɓoggol Allah ngol ɗo ɗen ko honɗum faandaa ɗo? Ko Alqur'an e diina kan. Wala tafarraqu, jami'an, on denndaangal, wala tafarraqu, wota on sertu e diina kan. Wadhkuru, annditee, ni'matallahi, neemaaji Allah ɗin, alaykum, e dow mooɗon. Idh kuntum, tuma nde laatinoɗon, a'da'an, ko on ayruɓe. Fa allafa, Allah woowindiri, bayna qulubikum, hakkunde ɓerɗe mon ɗen. Fa asbahtum, wontuɗon, bi ni'matihi, sabu neema makko on, ikhwanan, musiɓɓe yiɗindirɓe. Wa kuntum, hari on laatinoke, ala shafa hufratin, e dow toni ngayka, minan naari, immorde e yiite ngen. Fa anqadhakum, Allah danndi on, minha, yanugol ka yiite. Kadhalika, ko wanni, yubayyinu Allahu lakum, Allah ɓanginiranta on, ayatihi, aayeeje makko ɗen, la'allakum, belajo onon, tahtaduna, on feeway. Wal takun, yo laato, minkum, e mooɗon, ummatun, jamaa, yad'una, ɓe no nodda yimɓe ɓen, ilal khayri, faade e moƴƴere nden, wa ya'muruna, ɓe yamira, bil ma'rufi, ko moƴƴi kon, wa yanhawna, ɓe haɗa, anil munkari, ko añaa kon. Wa ulaika, ɓe sifaaɓe ɗi sifaaji moƴƴi ɗo, humul muflihuna, ko ɓe woni maloyteeɓe ɓen. Wala takunu, wota on laato, kalladina, wano ɓen, tafarraqu, sertuɓe, waxtalafu, ɓe luutondiri, min ba'di ma ja'ahum, ɓaawo nde arnooɓe, albayyinatu, hujjaaji feeñuɗi ɗin. Wa ulaika, ɓe sifaaɓe ɗi sifaaji bonɗi ɗo, lahum, no ɗon ɓe, adhabun, lette, azimun, mawnuɗe. Yawma tabyaddu, janto ñande rawnoyta, wujuhun, geece goo, wa taswaddu, ɓawla, wujuhun, geece goo. Fa amma alladhina, amma ɓen, iswaddat, ɓawluɓe, wujuhuhum, geece mun ɗen, Allah wi'ana ɓe, akafartum, e onon on yedduno, ba'da imanikum, ɓaawo gomɗinal mon ngal, fa dhuqul adhaba, awa meeɗee lette ɗen, bima kuntum, sabu kon ko laatinoɗon, takfuruna, hiɗon yeddayno. Wa amma alladhina, amma ɓen, ibyaddat, rawnuɓe, wujuhuhum, geece mun ɗen, fa fi rahmatillahi, ɓe wonay e nder yurmeende Allah nde, ɗum woni aljanna on, hum, kamɓe, fiha, ka nder aljanna, khalidun, ko luttooɓe. Tilka, ɗee ɗoo, ayatullahi, ko aayeeje Allah ni, natluha, meɗen jannga ɗe, alayka, e dow maaɗa, e annabiijo, bil haqqi, e hoore goonga, wa mallahu, jooma siforaali, yuridu, himo faalaa, zulman, tooñugol, lil alamina, winndere nde. Walillahi, ko Allah woodani tagugol e jeyugol, ma fi samawati, kala ko woni ka kammuuli, wa ma fil ardi, kala ko woni ka leydi, wa ilallahi, ko faade ka Allah, turja'ul umur, fiyakuuji ɗin ruttete. Kuntum, on laatinoke, onon mofte Nelaaɗo ɗen, khayra ummatin, onon ɓuri moƴƴude e mofte, ukhrijat, yaltinaaɗe, linnaasi, fii ko fewna yimɓe ɓen. Ta'muruna, onon hiɗon yamira, bil ma'rufi, ko moƴƴi kon, wa tanhawna, hiɗon haɗa, anil munkari, ko añaa kon, wa tu'minuna billahi, hiɗon gomɗini kadi Allah. Walaw amana, si tawno gomɗinno, ahlul kitaabi, yimɓe defte ɓen, lakana, ɗum laatotono, khayran lahum, moƴƴere wonande ɓe. Minhum, no woodi e maɓɓe ɗon, almu'minuna, gomɗinɓe, wa aktharuhum, kono ko ɓuri ɗuuɗude e maɓɓe, alfasiqun, ko yaltuɓe e ɗoftaare. Lan yadurrukum, ɓe lorrataa on, onon julɓe ɓen, illa adhan, si wonaa lorra ɗenngal. Wa in yuqatilukum, si ɓe inni ɓe haɓay on, yuwallukum, ɓe fewtinay on, al adbara, ɓabbe, thumma, rifti, la yunsarun, hara kadi ɓe walletaake. Duribat, waɗaama, alayhim, e dow maɓɓe, adhillatu, koyeran, ayna ma thuqifu, nokku kala ka ɓe tawa, illa bi hablin, si wonaa ɓe jogitoo ɓoggol, minallahi, iwrungol ka Allah, wa hablin, e ɓoggol, minan naasi, iwrungol e yimɓe ɓen. Wa ba'u, ɓe ruttodi, bi ghadabin, e tikkere, minallahi, iwrunde ka Allah, wa duribat, waɗaama, alayhim, e dow maɓɓe, almaskanatu, miskinankaaku. Dhalika, ko defi ɓe ɗum, bi annahum, ko sabu no kamɓe, kanu, ɓe laatinoke, yakfuruna, e ɓe yeddayno, bi ayatillahi, aayeeje Allah ɗen. Wa yaqtuluna, e ɓe warayno, al anbiya, annabaaɓe Allah ɓen, bi ghayri haqqin, ko aldaa e goonga. Dhalika, ko defi ɓe ɗum, bima asaw, ko sabu ɓe yeddi, wa kanu, ɓe laati, ya'tadun, hiɓe jaggita. Laysu, yimɓe defte ɓen wonaali, sawa'an, fotayɓe. Min ahlil kitab, no woodi e yimɓe defte ɓen, ummatun, jamaa, qa'imatun, feewuɗo, yatluna, ɓe no jannga, ayatillahi, aayeeje Allah ɗen, ana al-layli, tumbo jemma, wa hum, kamɓe, yasjuduna, ɓe juulay. Ko fii honɗum o aaya ɗo tippani? O ɗo aaya, sababu nuzul makko on, lamma aslama Abdullah ibn Salam, ko ɓay o inneteeɗo Abdullah ibn Salam, ganndo ka ahlul kitab, mo janngi moƴƴa. Ɓay o silmi, wa ashabu, kanko e ɗimmooɓe makko ɓen fof ɓe ari ɓe silmi. Qala ahbarul yahud, joomiraaɓe gannde ɓen non ka al yahud ɓe inni, ma amana bi Muhammadin illa shiraruna, walaw kanu min khiyarina ma taraku dina aba'ahum. Ɓe inni gomɗinaali Muhammad sinaa ɓurɓe ɓen bonde hakkunde amen. Ko ɓurɓe ɓen bonde hakkunde amen, ko ɓen yahi gomɗini Muhammad. Ɓe inni si tawno ɓe ko moƴƴuɓe, ɓe luttayno e hoore diina ko ɓe tawri kon baabiraaɓe maɓɓe ɓen. Ɓe woli ɗum tun. Wa qalu lahum, ɓe inni ɓe, "Laqad kafartum, gomɗi on yeddi, on yeddi diina baabiraaɓe mon ɓe, wa khasirtum, awa on perdi." Ɓe woli ɗum tun, fa anzala Allah, walla tippini, laysu, yimɓe defte ɓen awa wonaali sawa an fotayɓe. Ɓe fotata, ɓay Abdullah ibn Salam kanko e groupe makko on, kamɓe ɓe silmi. O inni min ahlil kitab, no jeeya yimɓe defte ɓen, ummatun jama qa'imatun fewuɗo, yatluna ɓen ɗon janga e ayatillahi, ayaji Allah ɗen, ana al-layli ka tumbo jemma, wa hum kamɓe yasjuduna ɓe juulay, yu'minuna billahi, ɓe ɗo no gomɗini Allah, wal yawmil akhiri, ɓe gomɗini ñalande sakkitire nden, wa ya'muruna, ɓe yamira bil ma'rufi ko moƴƴi, wa yanhauna, ɓe haɗa anil munkari ko aña, wa yusari'una, ɓe yacco fil khairati e huwugol moƴƴereji, wa ulaika, ɓe ɗo minas salihin, ko jeeya ɓe moƴƴuɓe ɓen. Wa ma yaf'alu, kala ko ɓe ɗo golli, ɗum ko Abdullah ibn Salam e groupe makko on, min khairin, immorde moƴƴere, falan yukfaruhu, ɓe yebantaake ɗum. Ɓay noon ɗimmooɓe maɓɓe luttuɓe ɓen fuu, ɓe ɓe jaɓaali gomɗingol Nelaaɗo, ɓen noon hay si waɗi ko moƴƴi, ƴettetaake. Wallahu, Allah alimun ko annduɗo bil muttaqina, hulayɓe mo ɓen. Inna alladhina, no ɓen kafaru yedduɓe, lan tughniya anhum, duncanoytaaɓe, amwaluhum, jawle maɓɓe ɗen, wala awladuhum, wona ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, min Allah, immorde lette Allah ɗen, shay'an, hay huunde. Wa ulaika, ɓe sifaaɓe ɗi sifaaji bonɗi ɗo, ashabun naari, woni yimɓe yiite ngen, hum kamɓe fiha, ka nder yiite, khalidun, ko luttooɓe. Masalu, ko woni misal, ma yunfiquna, kon ko ɓe woni sakkaade, kamɓe yedduɓe ɓen, fi hadhihi hayati dunya, e ɗan ngurndan aduna ɗo ɗen, ka masali rihin, no wa'i wano hendu, fiha, hara no e mayru, sirrun, ɓuuɓol, asabat, ndu heɓa, harsa qawmin, ngesa yimɓe, zalamu, tooñuɓe, anfusahum, hoore mum, fa ahlakathu, ndu halka ngesa mban. Wa ma zalamahumullahu, Allah tooñaali ɓe fii ko ko woni bonnude sadakaaji maɓɓe ɗin, walakin, si ko woni, anfusahum, ko hoore maɓɓe, yazlimuna, ɓe tooñi. Ya ayyuhalladhina, kono e ɓen, amanu, gomɗinɓe, la tattakhidhu, wota on jogito, naafiqiiɓe ɓen, bitanatan, laaɓondiraaɓe, min dunikum, ko woori on onon gomɗinɓe ɓen. La ya'alunakum, ɓe naafiqiiɓe raɓɓinɗinanta on khabalan, bone, si ɓe heɓi feere no ɓe waɗira on ko boni. Waddu, ɓe naafiqiiɓe yelike, ma anittum, kala ko tampinta on yo heɓu on. Qad badatil baghda'u, gomɗi konnaagu ngun feeñi, min afwahihim, immorde ka kundule maɓɓe, wa ma tukhfi, ko kon ko suuɗi, suduruhum, ɓerɗe maɓɓe ɗen, akbar, ɓuri mawnude. Qad bayyanna lakum, gomɗi men ɓanginani on, al ayati, ayaje ɗen, in kuntum, so laatike, taqiluna, eɗon haqqila. Ha antum, hey onon, ula'i, onon ɓe julɓe. Tuhibbunahum, hiɗon yiɗi naafiqiiɓe ɓen, wala yuhibbunakum, kono naafiqiiɓe ɓen yiɗa on. Wa tu'minuna, onon hiɗon gomɗini, bil kitabi, defte ɗen, kulli, kala majje. Wa idha laqukum, si naafiqiiɓe ɓen fotti e moɗon, qalu, ɓe yeeto on, amanna, menen kadi men gomɗini. Wa idha khalaw, si ɓe weddodi, addu, ɓe ƴakka, ɓe ŋata, alaykum, e dow moɗon, al anamila, guƴe kolli maɓɓe, minal khayzi, sabu tikkangol on. Qul, ma kamɓe Nelaaɗo, mutu bi khayzikum, maayide e tikkere mon nden. Inna Allaha, no Allah, alimun, ko annduɗo, bi dhati suduri, gunndooji ɓerɗe. In tamsaskum, si heɓi on, onon julɓe ɓen, hasanatun, moƴƴere, tasu'uhum, ɗum metta naafiqiiɓe ɓen. Wa in tusibkum, si heɓi on, sayyi'atun, bone, yafrahu biha, ɓe weltoro sabu ɗum. Wa in tasbiru, si on muññike, wa tattaqu, on huli Allah, la yadurrukum, lorrata on, kayduhum, pewje maɓɓe ɗen, shay'an, hay huunde. Inna Allaha, no Allah, bima ya'maluna, kala ko ɓe woni e gollude, muhitun, imo huɓindi. Wa idh ghadawta, janto tuma nde dawnoɗaa yo Nelaaɗo, min ahlika, hiɗa iwri ka ɓeynguure maaɗa, tubawwi'ul mu'minina, hiɗa darna gomɗinɓe ɓen, maqa'ida, e nokkeeli lilqitaali, fii hare nden. Walla sami'un, ko nano konnguɗi jeyaaɓe makko ɓen, alimun, annduɗo annuyeeji maɓɓe ɗin. Idh hammat, janto tuma nde himmirno, ta'ifataani, feddeeji ɗiɗi, minkum, e mooɗon, an tafshala, nde ɓe hulata. Wallahu, ko Allah, waliyuhuma, woni heftuɗo fii maɓɓe. Wa alallahi, ko e Allah, falyatawakkalil mu'minuna, gomɗinɓe ɓen fawoto. Ɗum ɗo ko wonɗum wona wolede ɗo, ko fii ghazwatu Uhud on, gere on ka Uhud. Walaqad nasarakumullahu, Allah daali, gomɗi Allah wallino on onon ɓe julɓe, bi Badrin, ñande gere on Badri. Wa antum, ari onon, azillatun, ko on yawniɓe nden ñande. Fattaqullaha, awa hule Allah, la'allakum, bela jonon, tashkurun, on yetta e nemaji makko ɗin. Idh taqulu, janto tuma nde wi'anaynoɗa yo Nelaaɗo, lil mu'minina, gomɗinɓe ɓen. Alan yakfiyakum, e yonata on, an yumiddakum, nde ɓeydirta on, rabbukum, joomi moɗon, bi 3000, 3000, minal malaikati, immorde malaika, munzalina, tippinteɓe ko walla on. Bala, o, in tasbiru, si on muññike, Wa tattaqu, on huli Allah. Wa ya'tukum, mara, ayɓe mon ɓen aray on, min fawrihim, e yaccagol maɓɓe, haadha, e o waqtu ɗo. Yumdidkum, on say ɓeydira on, rabbukum, joomi moɗon, bi 5000, guluuje njowo, minal malaikati, immorde e malaika, musawwimina, maandinaaɓe. Wa ma ja'alahu Allahu, Allah waɗiraali addangol on malaika ko walla on ka gere ɗo, illa bushra, si wona welo welo, lakum, fii moɗon, wali tatma'inna, e fii yo deƴƴitu, qulubukum, ɓerɗe mon ɗen, bihi, sabu argol malaikaaɓe ɓen. Wa man nasru, polgal ala, illa min indillahi, so la immorde ka Allah, al aziz, on tedduɗo, e la malaki, mi ñeeñuɗo e kuuɗe. Li yaqta'a, fii yo o halku, tarafan, fedde, min alladhina, immorde ɓen, kafaru, yedduɓe, aw yakbitahum, ma o hersina ɓe, fa yanqalibu, ɓe rutto, kha'ibina, ko ɓe perduɓe gere on. Laysa laka, alanaama yo Nelaaɗo, minal amri, immorde fiyaake on, shay'un, hay huunde. Aw yatuuba alayhim, si tawi Allah jaɓanay ɓe tuubuɓe, aw yu'adhibahum, ma si Allah lettay ɓe, fa innahum, no kamɓe, zalimun, ko tooñuɓe. Ko fii on ɗum o aya ɗo kadi tippani. O ɗo aya sababu nuzul makko on, sabata fi sahihi Muslim. No tabiti ka deftere Sahih Muslim. Anna nabiyya, wondema no annabiijo on sallallahu alayhi wa sallama, kussirat rubaiyatuhu yawma Uhud. Ɓe heluno ñiire makko nden, ñiire Nelaaɗo. Ko inneten kon ñiire bare. Ɓe heli nde ñande gere on Uhud. Hakke ko gere on tiiɗi. Wa shujja fi ra'si, ɓe barmini mo kadi ka hoore. Ƴiiƴan ɗan no yaltude. Fa ja'ala yaslutu damu anhu, ƴiiƴan ɗan no yaltude ka makko, ɓe heli mo ñiire nden, ɓe barmini mo ka hoore, ƴiiƴan ɗan no silude. Wa yaqulu, kanko Nelaaɗo o fuɗɗi innugol ɗon, kayfa yuflihu qawmun shajju ra'sa nabiyyahum wa kassaru rubaiyatahu. Ko honno yimɓe malirte fusuɓe hoore annabaajo maɓɓe on, ɓe yaltini nde ƴiiƴam, ɓe heli mo ñiire nden, wa huwa yad'uhum ila Allahi ta'ala, hara non kanko ko woni ɓe noddude ko yo ɓe rew Allah. Mais kamɓe ɓe barmina mo ka hoore, ɓe hela mo kadi ñiire nden. Ko honno ɓe malirte, ko honno ɓe naatirta aljanna? Nelaaɗo landi tun question on, fa anzalallahu, Allah tippini. Laysa laka, laatanaaki ma yo Nelaaɗo, minal amri, immorde fiyaake on, shay'un, hay huunde. Aw yatuuba alayhim, si tawi Allah jaɓanay ɓe tuubuɓe, aw yu'adhibahum, ma si Allah lettay ɓe. Fa innahum, no kamɓe non, zalimuna, ɓe tooñi. Walillahi, ko Allah woodani tagugol e jeyugol, ma fi samawati, kala ko woni ka kammuuli, wa ma fil ardi, kala ko woni ka leydi. Yaghfiru, himo yaafano, liman yasha, on mo faala yaafaade, wa yu'adhibu, o letta, man yasha, on mo faala lettude. Wallahu, Allah, ghafurun, ko yaafotooɗo, rahimun, yurmeteeɗo. Ya ayyuhalladhina, kono yo ɓen, amanu, gomɗinɓe, la ta'kulu riba, wota on ñaamu riba, ad'afan, hara ko cowalle, muda'afatan, sowindiraaɗe. Wattaqullaha, hulee Allah, la'allakum, mbela jooni on, tuflihuna, on maloyte. Wattaqun naara, hulee yiite ngen, allati, ngen, u'iddat, nge kammbiranaama, lil kaafiriina, heeferɓe ɓen. Wa ati'ullaha, ɗoftee Allah, war rasuula, e Nelaaɗo on, la'allakum, mbela jooni on, turhamuuna, on yurminoyte. Wa saari'u, yaccee, ila maghfiratin, faade ɗaɓɓugol yaafuyee, min rabbikum, immorde ka Joomi mooɗon, wa jannatin, e ɗaɓɓugol aljanna, arduhaa, mo yanji muuɗum, as-samaawaatu, no fota e kammuuli ɗin, wal ardu, e leydi ndin, u'iddat, o maranaama, lil muttaqiina, fii hulayɓe Allah ɓen. Homɓe non woni ɓen hulayɓe Allah? Alladhiina, ko ɓen woni ɓen, yunfiquuna, sakkotooɓe, fi sarraa'i, fewndo neweende, wa darraa'i, e fewndo satteende. Wal kaazimiina al khayza, ko ɓen woni ɓennayɓe mone. Wal aafiina anin naasi, ko ɓen woni yaafotooɓe yimɓe ɓen. Wallaahu, Allah, yuhibbul muhsiniina, mo yiɗi moƴƴinayɓe golle ɓen. Walladhiina, ko ɓen woni ɓen kadi, idhaa fa'aluu, si ɓe gollii, faahishatan, pankare zina, aw zalamuu, maa ɓe tooñii, anfusahum, hoore maɓɓe, ɓe waɗii ko boni, zakarullaha, ɓe annditay fii Allah kisan, fii kambaaji makko ɗin, fastaghfaruu, ɓe insinanoo, li dhunubihim, junubaaji maɓɓe ɗin. Wa man yaghfiru dhunuba, ko hombo yaafotoo junubaaji ɗin, illa Allah, si wonaa Allah. Wa lam yusirru, hara kadi ɓe duumotaako, ala ma fa'alu, e dow kon ko ɓe woni gollude, wa hum, hara kamɓe, ya'lamuuna, ɓe anndi ɗum moƴƴaa. Ulaa'ika, ɓee sifaaɓe ɗii sifaaji moƴƴi ɗoo, jazaa'uhum, njoddi maɓɓe ndin, maghfiratun, ko hafraneede junubaaji ɗin, min rabbihim, immorde ka Joomi maɓɓe, wa jannatun, e naatugol aljannaaji, tajri, hara no ila, min tahtiha, e ley majji, al anhaaru, canɗi, khaalidiina, ko hoddiraaɓe luttineede, fiihaa, nder ton, wa ni'ima, aljanna on moƴƴi, ajrul aamiliina, njoddi gollunooɓe ko moƴƴi ka aduna. Qad khalat, gomɗii feƴƴiino, min qablikum, ado mooɗon, sunanun, sunnaaji halkugol yedduɓe ɓen. Fasiiru, yahee, fil ardi, ka leydi, fanzuru, ndaaron, taskoɗon, kayfa kaana, ko honno laatornoo, aaqibatul mukaddibiina, battane ɓen fennunooɓe nulaaɓe mum ɓen. Haadha, nde Alqur'aanaare, bayaanun, ko nde ɓannganduyee, linnaasi, fii yimɓe ɓen, wa hudan, ko nde peewal, wa maw'izatun, ko nde waaju, lil muttaqiina, fii hulooɓe Allah ɓen. Alqur'aana ko honɗum woni hudan? Hudan ko fiya faamu ɗum ko road map, ko GPS. Si ɓe jonniima ɗo adresse, a waɗi ka GPS, no GPS on kun gidirte non haa hewtoya ka adresse non, ko ɗon Alqur'aana gidirte haa hewta ka aljanna. Si a jaɓii nde wonanii ma GPS. Ko simple, ko ɗum woni hudan. Ko guidance. Ko kayre naɓete. Nden na waɗu ɗum, accu ɗum, waɗu ɗum. Ko noon kadi GPS on ku yeetorte. Waɗu left, waɗu right, ni e ni, haa hewtoya ka ɗuma on ku yaata ɗon. Wala tahinu, wota on lo'u onon julɓe ɓen. Wala tahzanu, wota on suno. Wa antumul a'lawna, ko onon woni foolayɓe ɓen, in kuntum, kono ko si on laatike non mu'minina, ko on gomɗinɓe e goonga. In yamsaskum, si meemii on qarhun barme, faqad massal qawma, gomɗii meemiino yimɓe heeferɓe ɓen kadi qarhun barme misluhu sifa on. Wa tilkal ayyaamu, ɗii ñalɗi aduna, nudaawiluhaa, men yiltindiray ɗi woni bayna naasi, hakkunde yimɓe ɓen. Waliya'lama Allahu, fii yo Alla anndu, feññina, alladina, ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa yattakhida, o jogitoo, minkum, immorde e mooɗon, shuhadaa, seedeeɓe. Wallahu, Alla, laa yuhibbu zaalimiina, o yiɗaa tooñooɓe ɓen. Waliyumahhisa Allahu, e fii yo Alla laɓɓin, alladina, ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa yamhaqal kaafiriin, o halkira heeferɓe ɓen seeɗa seeɗa. Am hasibtum, kaa on sikku onon ɓee julɓe, an tadkhulul jannata, on naatiray nii tun aljanna. Walamma ya'lamillahu, hara Alla anndaali, alladina, ɓen, jahadu, tinniiɓe, minkum, e mooɗon, wa ya'lama, o annda kadi, assabirina, ɓen muññotooɓe fewndo satteende. Walaqad kuntum, gomɗii on laatinoke, onon ɓee julɓe, tamannawnal mawta, hiɗon yelotonoo mayde nden, min qabli, ko adii, an talqawhu, on hawrugol e mayre. Faqad ra'aytumuhu, gomɗii non jooni on yi'ii nde, wa antum, onon, tanzuruna, hiɗon ndaara. Wa ma Muhammadun, Muhammadu wonaali, illa rasulun, si wonaa nulaaɗo. Qad khalat, gomɗii feƴƴiino, min qablihi, ado makko, ar-rusulu, nulaaɓe goo. Afa in maata, e yoo si o maayii, aw qutila, maa o waraama, inqalabtum, on waylitoto, ala aqabikum, e dow keefeeru mooɗon, yiltitoɗon ka keefeeru mooɗon. Wa man yanqalib, kala yiltitiiɗo, ala aqibayhi, e dow keefeeru makko, falan yadurra Allaha, o lorrataa Alla, shay'an, hay huunde. Wa sayajzi Llahu, arma Alla yoɓa, ash-shakirina, ɓen yettaaɓe neemaaji makko ɗin. Wa ma kana, haananaa, li nafsin, wonkii woo wonkii, an tamuuta, nde ki maayata, illa bi iznillahi, si wonaa e duŋayee Alla. Kitaaban, ɗun no winndaa. Mu'ajjalan, no waɗanaa kadi lajal. Date ka goɗɗo maayata ɗon, ɗun no waɗaa tan, kewtaali a maayata. Wa man yurid, kala faandorɗo golle mun ɗen, sawaaba duniya, njoddi aduna tun, nu'tihi, men jonnay mo njoddi makko ndin, minha, ka aduna ton. Wa man yurid, kala kadi faandorɗo golle mun ɗen, sawaabal aakhirati, njoddi laakhara, nu'tihi, men jonnay mo njoddi makko ndin, minha, ka laakhara, wa sanajzi, arma men yoɓa, ash-shakirina, ɓen yettaaɓe neemaaji Alla ɗin. Wa ka ayyin, heewi, min nabiyyin, immorde e annabaajo, qaatala, haɓuɗo heeferɓe, ma'ahu, hara no wondi e makko, ribbiyuuna, neetorɓe ganndal, kasiirun, ɗuuɗuɓe. Fama wahanuu, ɓen lo'aano, lima asaabahum, fii kon ko heɓunoo ɓe. Fama wahanuu, ɓe hulaano, lima asaabahum, fii kon ko heɓi ɓe, fii sabilillahi, e laawol townugol diina Alla kan. Wa ma da'ufuu, ɓe lo'aano kadi, wa mastakanuu, ɓe jaasinkinanooki yeeso ayɓe maɓɓe ɓen. Wallahu, Alla, yuhibbu sabirina, mo yiɗi ɓen muññotooɓe fewndo satteende. Wa ma kana, laatanooki, qawlahum, konngol maɓɓe ngol, illa an qaalu, si wonaa nde ɓe wi'unoo, rabbana, Joomi amen, ighfir lana, hafran men, dhunubana, junubaaji amen ɗin, wa israfana, e ko men fantini kon, fi amrina, e fiyaake amen on, wa thabbit, tabintin, aqdamana, teppe amen ɗen, hara men dogataa, wansurna, wallu men, alal qawmil kafirina, e dow yimɓe heeferɓe ɓen. Fa atahumullahu, Alla okki ɓe thawaba duniya, njoddi aduna, wa husna thawabil akhirati, e ko ɓuri moƴƴude e njoddi laakhara. Wallahu, Alla, yuhibbul muhsinina, mo yiɗi ɓen moƴƴinayɓe golle. Ya ayyuhalladhina, kono yo ɓen, amanu, gomɗinɓe. In tuti'u, si on ɗoftike, alladhina, ɓen, kafaru, yedduɓe, yaruddukum, ɓe ruttay on, ala aqabikum, e dow keefeeru mooɗon, fatanqalibu, wonton, khasirina, perduɓe. Bal, si ko woni goonga on, Allahu, ko Alla, mawlaakum, woni giɗo mon on, woni heftuɗo fii mooɗon, wa huwa, ko kanko, khayrun nasirin, woni ɓurɗo moƴƴude e wallayɓe. Sanulqi, men bugoto, fi qulubi alladhina, ka nder ɓerɗe ɓen, kafaru, yedduɓe, arru'ba, kulol ngol, bima ashraku billahi, sabu ko ɓe sirkani kon Alla, ma lam yunazzil, kon ko Alla tippinaali, bihi, e dewal mun, sultanan, dalil. Wa ma'wahum, werde maɓɓe nden, annaaru, ko yiite ngen, wa bi'sa, boni, mathwa zalimina, tapporde tooñooɓe. Wa laqad sadaqakumullahu, gomɗii Alla goonganii on, wa'dahu, fodoore makko nden, idh tahussunahum, fewndo warirayno ɗon heeferɓe ɓen kaafaaje mon ɗen ka Uhud, bi iznihi, e duŋayee Alla, hatta idha fashiltum, haa huluɗon fii jawle ɗen, wa tanaza'tum, pooɗondirɗon, fil amri, fii fiyaake ñiiɓugol ka fello, wa asaytum, lunndiɗon yamiroore Nelaaɗo on, min ba'di ma arakum, ɓaawo hari Alla hollii on, ma tuhibbuna, kon ko yiɗuɗon e jawdi. Minkum, no woodi e mooɗon, man yuridu dunya, ɓen faalaaɓe aduna, ko ɓen iwnoo ka fello. Wa minkum, no woodi e mooɗon, man yuridul akhirata, ɓen faalaaɓe laakhara, ko ɓen tabitunoo ñiiɓi ɗon. Thumma, refti, sarafakum, Allah wonciti on, anhum, gay maɓɓe, liyabtaliyakum, fii yo jarribo on. Walaqad afa ankum, gomɗii Allah yaafike on ɗum ɗo, walla dhu fadlin, ko jom moƴƴere, alal mu'minina, e dow gomɗinɓe ɓen. Idh tus'iduna, annditi fewndo dogayno ɗon ka Uhud, wala talwuna, on alaa e yeƴƴitaade, ala ahadin, e dow hay gooto. War rasulu, hari Nelaaɗo on, yad'ukum, himo noddude on, fi ukhrakum, ɓaawo mooɗon. Fa athabakum, Allah yoɓitiri on, khamman, bonu ɓernde, bi khammin, sabu ko bonnuɗon kon ɓernde Nelaaɗo on. Likay la tahzanu, fii wota on sunu, ala ma fatakum, e dow ko ko fuuti on, wala ma asabakum, wonaa kon ko heɓi on e fooleede. Walla khabirun, ko humpitiiɗo, bima ta'maluna, kala ko wonɗon e gollude. Thumma anzala, refti Allah tippini, alaykum, e dow mooɗon, min ba'dil ghammi, ɓaawo sunnu ɓernde on, amanatan, hoolaare. Nu'asan, o addi ŋorre. O ŋoŋuɗon on fow mooɗon ɗaaniɗon. Yakhsha, ɗoyngol ngol suddi, ta'ifatan, fedde, minkum, e mooɗon. Wa ta'ifatun, fedde goo, qad ahammatuhum, gomɗii hari himmirino ɓe, anfusuhum, wonkiiji maɓɓe ɗin. Yazunnuna billahi, ɓen no jikka Allah, khayra laqi, ko wonaa goonga, zannal jahiliyati, sikke majjiyanko. Yaquluna, ɓe wi'ayno, hal lana, yalli no woodani men, minal amri, immorde fiyaake on, min shay'in, goɗɗum. Qul, maakan ɓe Nelaaɗo, innal amra, no fiyaake on, kullahu, kala makko, lillahi, ko Allah woodani. Yukhfuna, hiɓe suuɗa, fi anfusihim, ka wonkiiji maɓɓe, ma la yubduna laka, kon ko ɓe feññinantaama. Yaquluna, ɓe wi'ayno, law kana lana, si tawno no woodanno men, minal amri, immorde fiyaake on, shay'un, goɗɗum, ma qutilna, menen men waretanooke, haa hunaa ɗo. Qul, yeeto ɓe Nelaaɗo, law kuntum, hay si tawi on laatinoke, fi buyutikum, ka nder cuuɗi mooɗon, la baraza, yaltayno, alladina, ɓen, kutiba, winndaaɓe, alayhim, e dow muɗum, alqatlu, wareede, ila madaji'ihim, ɓe ara ka nokkeeli hare maɓɓe. Waliyabtaliya Allahu, fii yo Allah jarribo, ma fi sudurikum, kon ko woni ka ɓerɗe mooɗon, waliyumahhisa, o laɓɓina, ma fi qulubikum, kon ko woni e nder ɓerɗe mon ɗen, wallahu, Allah, alimun, ko annduɗo, bi dhati suduri, gunndooji ɓerɗe. Inna alladhina, no ɓen, tawallaw, huccitunooɓe, minkum, e mooɗon, yawmal taqal jam'aani, ñande feddeeji ɗin ɗiɗi fottunoo ka Uhud, innama stazallahum, anndu ko sowinsinnooɓe, ash-shaytaanu, ko seytaane, bi ba'di ma kasabu, sabu yoga e kon ko ɓe faggiti e junubaaji. Walaqad afa Allahu anhum, kono gomɗii Allah yaafike ɓe, inna Allaha, no Allah, ghafurun, ko yaafotooɗo, halimun, muññiiɗo e nennugol lette. Ya ayyuha alladhina, ko onon e ɓen, amanu, gomɗinɓe, la takunu, wota on laato, kalladhina, wano ɓen, kafaru, yedduɓe, wa qalu, ɓe wi'ani, li ikhwanihim, musiɓɓe maɓɓe ɓen, idha darabu, si ɓen faalaama yaltugol yaha, fil ardi, ka leydi, si ɓe faalaama yahugol hare, fil ardi, ka leydi, aw kanu, ma ɓe laatike, khuzza, haɓayɓe. Ɓen na, law kanu, si ɓe musiɓɓe amen laatino, indana, ka amen ɗo, hara ɓe yahano ka hare, ma matu, ɓe maayataano, wa ma qutilu, ɓe waretanooke. Liyaj'ala Allahu, fii yo Allah waɗu, dhalika, ɗum, hasratan, ninse, fi qulubihim, ka ɓerɗe yawnooɓe ɓen. Wallahu, Allah, yuhyi, ko kanko wurnata, wa yumitu, kanko warata. Wallahu, Allah, bima ta'maluna, kala ko on ɗon e gollude, basirun, ko sutiiɗo. Wala in qutiltum, mi wondi si on waraama, fi sabilillahi, e laawol townugol diina Allah kan, aw muttum, ma on maayi ka nder cuuɗi mooɗon, la maghfiratun, ko hafraneede, junubu, minallahi, immorde ka Allah, wa rahmatun, e yurmeende, khayrun, ɓuri moƴƴude, mimma yajma'una, e diini kon ko ɓe mooɓata. Wala in muttum, mi wondi si on maayi ka hare, aw qutiltum, ma on waraama, la ilallahi, ko faade ka Allah, tusharuna, mooɓoyte ɗon. Wala in muttum, mi wondi si on maayi ka nder cuuɗi mon, aw qutiltum, ma on waraama ka hare, la ilallahi, ko faade ka Allah, tusharuna, on fow mooɗon mooɓoyte ɗon. Ko maayi ka hare wo, ko maayi ka suudu wo. Fa bima rahmatin minallahi, ko sabu yurmeende iwrunde ka Allah, linta lahum, waɗi si newaniɗaa ɗimmooɓe ma ɓen, yo Nelaaɗo. Walaw kunta, si a laatino, fazzan, ñaaɗuɗo, khalizal qalbi, yooruɗo ɓernde, lan faddu, ɓe dogayno, ɓe saakitoo, min hawlika, ɓe iwa sera maaɗa. Fa'fu anhum, yaafo ɓe, wastaghfir lahum, insinanoɗaa ɓe, wa shawirhum, diisoɗaa ɓe, fil amri, e fiyaake on. Fa idha azamta, si a fellitii waɗugol goɗɗum, fatawakkal alallahi, fawoɗaa e Allah, inna Allaha, no Allah, yuhibbul mutawakkilina, mo yiɗi fawtooɓe ɓen e makko. In yansurkumullahu, si Allah wallii on, fala ghaliba lakum, alaa foolayɗo on. Wa in yakhdhulkum, si Allah tertike on, o wallaali on, faman dha allazi, ko hombo woni on, yansurukum, waawayɗo wallugol on, min ba'di, ɓaawo Allah tertagol on. Wa alallahi, ko e Allah, falyatawakkalil mu'minuna, gomɗinɓe ɓen fawtoo. Wa ma kana, haananaa, li nabiyyin, annabaajo, an yakhulla, nde o janfotoo. Ko fii honɗun oo aaya ɗoo kadi tippi? Sababu nuzul oo ɗoo aaya, fuqidat qatifatun hamra'un yawma Badri minal maghnam. Faqala ba'du nnas la'alla an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam akhadhaha. Gere on ka Badri, ɓay ɓe foolii, ɓe heɓii jawle buy, konu hoyri on. Jooni non, goɗɗum ngoo manki e nder konu hoyri on, muti ɗon. Ko ko wa'i wa gobleeru ni, hara ko kaŋŋe. Majji few muti. Woɓɓe goo inni, "Hee, no gasa ko Nelaaɗo ƴetti ɗum." Ɓe wowli ɗum tun, fa anzalallahu, Allah tippini. Wa ma kana, hanana, li nabiyyin, annabaajo wo annabaajo, an yahulla, nde o janfoto ko kafa. Wa man yahlul, kala kadi janfiiɗo ko kafa, ya'ti, o addoyay, bima khalla, kon ko o janfino, yawmal qiyamati, ñande darngal. Summa, refti, tuwaffa, timminane, kullu nafsin, kala wonki, ma kasabat, kon ko ki faggiti, wa hum, har kamɓe kadi, la yuzlamuna, ɓe tooñetaake. Afaman ittaba'a, e ko on jokkuɗo, ridwanallahi, welayee Allah on, kaman ba'a, wa'ata wano on ruttoduɗo, bi sakhatin, e tikkere, minallahi, iwrude ka Allah. Wa ma'wahu, hara werde makko nden, jahannamu, ko jahannama, wa bi'sal masiru, boni jaaƴorde ɓay ko yiite. Hum, kamɓe julɓe ɓen, darajatun, ko sertuɓe darjaaji, indallahi, ka Allah. Wallahu, Allah, basirun, ko sutiiɗo, bima ya'maluna, kala ko ɓe woni gollude. Laqad manna Allahu, gomɗii Allah moƴƴike, alal mu'minina, e dow gomɗinɓe ɓen. Idh ba'asa, tuma nde nelnoo, fihim, e maɓɓe, rasulan, nelaaɗo, min anfusihim, jeyaaɗo e wonkiiji maɓɓe ɗin. Yatlu, mo no jannga, alayhim, e dow maɓɓe, ayatihi, aayeeje makko ɗen, wa yuzakkihim, o laɓɓina ɓe e shirk, wa yuallimuhumul kitaba, o anndina ɓe deftere nden, wal hikmata, e ñenƴal sariya, wa in kanu, hari ɓe laatinoke, min qablu, ko adii nelaaɗo on neleede e maɓɓe, la fi dalalin, hiɓe e majjere, mubinin, ɓanngunde. Awalamma asabatkum, e yo tuma nde heɓunoo on, onon ɓee julɓe, musibatun, masiibo fooleede ka gere Uhud. Qad asabtum, hari onon non on henniino heeferɓe ɓen, mislayha, yeru ɗum ɗon laabi ɗiɗi. Ɓay onon, ñande Badri, on waranno ɓe 70, nannguɗon 70. Kamɓe ñande Uhud, ɓe warani on 70 tun, mais ɓe nannganaali on 70. Donc, ko ɓe waɗi on kon ka Uhud, tawi on waɗii ɓe double ɗum ka Badri. Qultum, kono innuɗon, anna hadha, ko honto o fooleede iwrani men? Ɓay Alla nelaaɗo e yeetike en, si en nanngondiri ayɓe men ɓen, ko enen foolata. Ɓe inni men, ko honto o fooleede ɗo iwri? Alla yeetii nelaaɗo, qul, yeeto ɓe, huwa, o fooleede, min indi anfusikum, ko immorde e wonkiiji mon ɗin, ko onon tigi waɗi haa foolaɗon. Ɓay honɗum? Général jo on ka armée, si o yeetike soldat ɓe ɓen, o jonnii ɓe instruction, ko yo ɓe respectu à la lettre. Si wonaa ɗum, si ɓe gañaaki ɗon, haray ko ɓay ɓe respectaali général o. Ko nelaaɗo inni ɓe, ok, o ƴetti 50 personnes, o joƴƴini ka hoore fello, ko ɓen innetee ar-rumat, bugotooɓe ɓen. Hari ko on mbo woni hoore maɓɓe on ko Abdullah ibn Jubayr. O inni ɓe, si on yi'ii, hay si on yi'ii ɓe taƴira men kucun kucun, taw on puusu ɗum. Onon wonee ɗo, ɓe iwrayɓe ɗo, onon hara ko onon fiɗata ɓen ɗon kaaƴe. Jooni menen ɓe, nelaaɗo e ɓeya, ɓe ukkondiri ga. Bon, jooni non, piirol ngol waɗi haa ɓe yi'i julɓe ɓen no foolude. Kamɓe woni ɓen ka fello ɗon, ar-rumat. Ɓe inni, "Hee, en lannii gañagol oo gere. Jooni non jawdi ko heɓii kon e mum. E si ɗum senndaama jooni, enen here ɗen ɗo en heɓata." Maintenant, ɓe inni jooni mahen. Abdullah ibn Jubayr inni, ɗon anndi ko nelaaɗo inno kon tawi ɓe inni, non, non. Ko ɓe 50 wonnoo ɗon. 39 iwi ɗon. Donc, lutti 11 pet. Ɓeya kadi ardi ɗon, wari ɓen ɗon. Après non, iwtiri ɓaawo hefe. Ɓe fooli. Donc, wayliti. Gere on wayliti, ɓe foola. Ɓe nangi no, mais ko honto o fooli? Alla inni yeeto ɓe ko e maɓɓe. Parce que ɓe respectaali ko yeetiɗaa ɓe kon. Général jon ka armée, soldat ɓen no doit mo respectude ko si o wowli yo ɓe waɗa ɗum. Alla inni, qul, yeeto ɓe, huwa, o fooleede, min indi anfusikum, ko immorde ka wonkiiji mon tigi. Inna Allaha, no Alla, ala kulli shay'in, e dow kala huunde, qadirun, ko waawɗo. Wa ma asabakum, kon ko heɓunoo on, yawmal taqal jam'aani, ñande feddeeji ɗin ɗiɗi fottunoo, fa bi iznillahi, ko e duŋayee Alla. Wal ya'lamal mu'minina, ko fii yo anndu gomɗinɓe ɓen. Wal ya'lama, e fii yo anndu, alladina, ɓen, nafaqu, naafiqiiɓe. Wa qila lahum, ɓen wi'ananooɓe, ta'alaw, are, qatilu, haɓon, fi sabilillahi, e laawol townugol diina Alla kan, aw idfa'u, maa duñon heeferɓe ɓen. Qaalu, ɓe inni, law na'lamu, si meɗen anndunoo, qitaalan, hare, lattaba'naakum, men jokkayno on. Hum, kamɓe, lil kufri, wonande keefeeru ngun, yawma idin, nden ñande, aqrabu minhum, ko ɗum ɓuri ɓe ɓattaade, lil imaani, e dii gomɗinal ngal. Yaquluuna, hiɓe wowlira, bi afwaahihim, kundule maɓɓe ɗen, ma laysa, kon ko laataaki, fi quluubihim, ka nder ɓerɗe maɓɓe. Wallaahu, Alla, a'lamu, ɓuri anndude, bima yaktumuuna, kon ko ɓe woni suuɗude. Alladina, ɓen, qaalu, wi'annooɓe, li ikhwanihim, musiɓɓe maɓɓe ɓen. Wa qa'adu, kamɓe ɓe jooɗii, ɓe salii yahugol ka hare. Ɓe wowlani kadi musiɓɓe ɓen, ɓe yahuɓe ɓen, ɓe inni, law ata'una, si ɓe ɗoftino men, ma qutilu, ɓe waretanooke, parce que men yeetino ɓe wota ɓe yahu. Qul, yeeto ɓe, Nelaaɗo, fadra'u, awa duñee pottinon, an anfusikum, gay wonkiiji mon ɗin, almawta, mayde nden, in kuntum, so laatike, sadiqina, ko goonguɓe. Ɓay on faaminii, awa ɓay ɗimmooɓe mon ɓen ko ko ɓe yahani kon ka gere ɓe maayaya ɗin. Si mayde aranii on, onon kadi, awa salee maayugol. Wonaa yahugol hare warata goɗɗo, wonaa anngal yahugol hare kadi wurnata. Ko lannu balɗe. Ko ɗum waɗi Allah inni ɓe, qul, yeeto ɓe, awa fadra'u, duñe pottinon, an anfusikum, gay wonkiiji mon ɗin, almawta, mayde nden, saynde arani on, in kuntum, si tawi on laatike, sadiqina, ko on goonguɓe, wondema ko ɗimmooɓe mon ɓen ko ɓe nananaali on waɗi si ɓe maayi. Wala tahsabanna allazina, wota sikku ɓen, qutilu, waraaɓe, fi sabilillahi, e laawol townugol diina Allah kan, amwatan, ko mayɓe. Bal, si ko woni goonga on, ahya'un, ɓen no wuuri, inda rabbihim, ka laakara Joomi maɓɓe, yurzaquna, hiɓe arsikeede. Oo ɗoo aaya kadi ko fii on non o tippani. Gere on ka Uhud ɓay lanni, 70 waraaɓe ɓen ɗon, ɓen maayuɓe ɗon. Ibnu Abbas inni, Nelaaɗo yeetino ɓe, lamma usiba ikhwanukum bi Uhud. Ɓee musiɓɓe mon waraaɓe 70 on fow ka Uhud. Ja'ala Allahu arwahahum fi jawfi tayrin khadir. Allah ƴettuno ruuhuuji maɓɓe ɗin kamɓe 70, o waɗi e coloy. Coloy 70, coloy ka aljanna. Taridu anharal janna ta'kulu min simariha wa ta'wi ila qanadilin min zahabin mu'allaqatin fi zillil arsh. Tawi non koye coloy ka aljanna koye woni. Ko ñaameteeji ɗin ka aljanna koye ñaamata, koye yara ndiyan ɗan ka aljanna. Koye ara kadi koye jooɗoo ley ka arsh. Falamma wajadu tiba ma'akalihim wa mashrabihim wa maqilihim. Ruuhuuji maɓɓe ɗin, ɓe ndaari tawi ruuhuuji ɗin no neemini, hiɗi ñaamude ko weli, hiɗi yarde ko weli. Parce que si a waalike ɗo a ɗaanike, hara ɗa hoyɗude koyɗol fotungol, haray ruuhu maa on no waɗde enjoyment, no dakmitaade, tanke ɗa hoyɗude koyɗol ngol. Ko non mo maayi si ɗa ka barzak woniri. Donc, ɓee ɗoo ruuhuuji maɓɓe ɗin, Allah waɗɗi e coloy, koy no jinda ka aljanna, no ñaama ko weli, no yara ko weli. Ɓe wattani haqqil, ɓe tawi ko ɓe woni ñaamude kon no weli, ko ɓe woni yarde kon, et puis ɓe fowtere timmunde. Ɓay ɓe fagaalu, ɓe wowli non, kamɓe ɗon 70, ruuhuuji maɓɓe ɗin, ɓe inni, "Man yuballighu ikhwanana anna ahya'un fil janna nurzaqu li alla yazhadu fil jihad." Ɓe inni, ko honno ɓee musiɓɓe men wonɓe ka aduna hara anndirta, humpitoto fii men wondema affaire ji men ɗin fof no marsude, hiɗen ñaamude, hiɗen yarde, hiɗen fowti kadi. Ɓe miijii ɗum tun. Faqala Allahu subhanahu wa ta'ala, "Ana uballighuhum ankum." Allah inni, "Min mi waɗanay on ɗum, mi yottinanay on ko faalɗon ɗo, mi yeetoto musiɓɓe mon wuuruɓe ɓen honno fewndorɗon." Fa anzala Allahu, ko on say Allah yeeti Nelaaɗo, "Wala tahsabanna allazina," wota sikku dey ɓen, "qutilu," waranooɓe, "fi sabilillahi," e laawol townugol diina Allah kan ka Uhud, "amwatan," ko maayuɓe. Ta sikku ɗum. Bal, si ko woni goonga on, "ahya'un," ɓen ko wuuruɓe, "inda rabbihim," ka laakara Joomi maɓɓe, "yurzaquna," hiɓe arsikeede kadi, hiɓe ñaamude, hiɓe yarde. "Farihina," hiɓe weltori kadi, "bima atahumullahu," kon ko Allah okki ɓe, "min fadlihi," immorde e moƴƴere makko nden. "Wa yastabshiruna," hiɓe weltinira, "billazina," ɓen, "lam yalhaqu bihim," ɓen ɓe tawdaaka e maɓɓe taw, "min khalfihim," immorde e ɓaawo maɓɓe, "alla khawfun," wota kulol wonu, "alayhim," ɓe dow maɓɓe, "wala hum," ɓe wonaali, "yahzanuna," sunotooɓe. "Yastabshiruna," hiɓe weltori, "bi ni'matin," neema, "minallahi," iwruɗo ka Allah, "wa fadlin," e ɓural, "wa anna Allaha," no Allah, "la yudi'u," o yeebataa, "ajral mu'minina," njoddi gomɗinɓe ɓen. "Alladhina," ko ɓen woni ɓen, "istajabu lillahi," nootiiɓe noddaandu Allah ndun, "war rasul," e Nelaaɗo on, "min ba'di ma asabahum," ɓaawo heɓii ɓe, "alqarhu," barme. "Lilladhina," no woodani ɓen, "ahsanu," moƴƴinɓe golle, "minhum," e maɓɓe, "wattaqaw," ɓe huli Allah, "ajrun," njoddi, "azimun," mawnundi. "Alladhina," ko ɓen woni ɓen, "qala lahumun nasu," ɓe yimɓe heeferɓe ɓen wi'anno, ɓe inni, "Innan nasa," no Qurayshiyankooɓe ɓen, "qad jama'u lakum," gomɗii ɓe mooɓanii on jamaa ɗuuɗuɗo, "fakhshawhum," koni hulee ɓe. "Fa zadahum," kamɓe ɗum ɓeydi ɓe, "imanan," gomɗinal e cuucal, "wa qalu," ɓe inni, "Hasbunallahu," menen Allah yonii men, "wa ni'mal wakilu," o moƴƴii faweteeɗo e muuɗum. "Fanqalabu," ɓe ruttodii, "bi ni'matin," e neema, "minallahi," iwruɗo ka Allah, "wa fadlin," e ɓural, "lam yamsashum," memaano ɓe, "su'un," bone, "wattabaw," ɓe jokki, "ridwanallahi," welayee Allah on, "wallahu," Allah, "dhu fadlin," ko jom moƴƴere, "azimin," mawnunde. "Innama dhalikum," anndu ko wowlannoo on ngol konngol fii on hulu, "ash-shaytan," ko seytaane, "yukhawwifu," himo hulɓinira ɗum, "awliya'ahu," weldiɓɓe makko ɓen. "Fala takhafuhum," wota on hulu ayɓe mon ɓen, "wa khafuni," hulee lan min tun, "in kuntum," si on laatike, "mu'minina," ko on gomɗinɓe. "Wala yahzunka," wota sunine yo Nelaaɗo, "alladhina," ɓen, "yusari'una," wonɓe yaccaade, "fil kufri," e keefeeru ngun. "Innahum," no kamɓe, "lan yadurrullaha," ɓe lorrataa diina Allah kan, "shay'an," hay huunde. "Yuridullahu," Allah ko faalaa, "alla yaj'ala lahum," ko nde waɗanoytaa ɓe, "hazzan," geɓal moƴƴal, "fil akhirati," ka laakara, "wa lahum," no woodani ɓe, "adhabun," lette, "azimun," mawnuɗe. "Innal ladhina," no ɓen, "ishtarawul kufra," suɓiiɓe keefeeru ngun, "bil imani," e dow gomɗinal ngal, "lan yadurrullaha," ɓen lorrataa Allah, "shay'an," hay huunde, "wa lahum," no woodani ɓe, "adhabun," lette, "alimun," muusuɗe. Wala yahsabanna alladhina, wota sikku ɓen, kafaru, yedduɓe, annama numli lahum, wonde ko ma ko men woni ɓe nennirande lette ɗen, khayrun, ko moƴƴere, li anfusihim, fii wonkiiji maɓɓe ɗin. Innama numli lahum, anndu ko men woni ɓe nennirande lette ɗen, liyazdadu, ko fii yo ɓe ɓeydito, isman, bakkatu, wa lahum, no woodani ɓe, adhabun, lette, muhinun, hoynayɗe ɓe. Ma kana Allahu, jooma siforaali, li yadhara al mu'minina, himo accira gomɗinɓe ɓen, ala ma antum alayhi, e dow o alhaali mo wonɗon ɗo e muɗum. On fof on innata on gomɗini, o tertoro on ni tun. Ko ma o waɗa test. O fii o senndinir honɓe inni gomɗini e goonga e honɓe inni gomɗina. Honɗum non woni ɗum? Ko bee o adda satteende. Ko ɗum woni o accirta ni yimɓe ɓen. Ma kana Allahu, jooma siforaali, li yadhara al mu'minina, himo accira gomɗinɓe ɓen, ala ma antum alayhi, e dow o alhaali mon ɗon ɗo e mum, hatta yamiza al khabisa, haa o senndindira ko soɓi kon, min at tayyibi, immorde e ko laaɓi kon. Wa ma kana Allahu, jooma siforaali, li yazlimakum, li yutliyakum, himo ƴellintina on, alal khaybi, e dow ko wirnii kon. Walakinna Allaha, kono Allah, yajtabi, himo suɓo, min rusuli, immorde e nulaaɓe makko ɓen, man yasha, on mo faala. Fa aminu billahi, gomɗinee Allah, wa rusuli, e nulaaɓe makko ɓen. Wa in tu'minu, si on gomɗinii, wa tattaqu, on huli Allah, fa lakum, no woodani on, ajrun, joddi, azimun, mawnundi. Parce que ko nan goɗɗo bloki ɗo goɗɗo, mo siyanowa, 12:05, nga gari ɗo, a bloki ɗo, aɗan fala ya. Wala yahsabanna alladhina, wota sikku ɓen, yabkhaluna, wuddiraɓe, bima atahumullahu, kon ko Allah okki ɓe, min fadlihi, immorde e moƴƴere makko nden, huwa ɗum, khayran lahum, ko moƴƴere wonande ɓe. Bal, si ko woni goonga, huwa ɗum, sharru lahum, ko bone wonande ɓe. Sayutawwaquna, ɓe ɗeɗɗiroyte, ma bakhilu bihi, ndin jawdi ndi ɓe wuddiri, yawmal qiyamati, ñande darngal. Walillahi, ko Allah woodani, mirasu samawati, ronugol kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin, wallahu, Allah, bima ta'maluna, kala ko on non e gollude, khabirun, ko humpitiiɗo. Laqad sami Allahu, gomɗii Allah nani, qawla alladhina, konngol ɓen, qaalu, wi'uɓe, inna Allaha, no Allah, faqirun, ko baaso, wa nahnu, menen, aghniya'u, ko men alɗuɓe. Sanaktubu, Allah daali, men yamiray winndayɓe ɓen yo winndu, ma qaalu, kon ko ɓe wowli. Wa qatlahumul anbiya, e wargol maɓɓe annabaaɓe Allah ɓen, bi khayri haqqin, ko aldaa e goonga. Wa naqulu, men wi'ana ɓe, dhuqu, meeɗee, adhabal hariqi, lepte sumugol. Mais naa ɗo non on tigi waɗi ka. Dhalika, ko defi ɓe ɗum, bima qaddamat, ko sabu kon ko ardini, aydikum, tere mon ɗen. Wa anna Allaha, no Allah, laysa, siforaali, bi zallamin, tooñoowo, lil abidi, jeyaaɓe ɓen. Alladhina, ɓen, qaalu, wi'unooɓe, inna Allaha, no Allah, ahida ilayna, o ahudi e amen, alla nu'mina, wota men gomɗin, li rasulin, nelaaɗo wo nelaaɗo, hatta yatiyana, haa o addana men, bi qurbanin, sadaka ɓattorɗo, ta'kuluhu naaru, mo yiite ngen hino ñaama. Qul, maakan ɓe, nelaaɗo, qad ja'akum, gomɗii addanii on, rusulun, nulaaɓe ɗuuɗuɓe, min qabli, ko adii lan, bil bayyinaati, hujjaaji feeñuɗi, wa billadhi, e nden huunde tigi, qultum, nde wowluɗon fii mum, falima qataltumuhum, ko fii honɗum warannoɗon ɓen ɗon, in kuntum, so laatike, saadiqiina, ko on goonguɓe. Fa in kadhabuka, si ɓee yimɓe ma fenniima, yo nelaaɗo, faqad kudhiba, gomɗii fennanooma, rusulun, nulaaɓe ɗuuɗuɓe, min qablika, ado maaɗa. Jaa'u, ɓen kadi addanno yimɓe mum ɓen, bil bayyinaati, hujjaaji feeñuɗi ɗin, wa zuburi, e ɗereeɗi, wal kitaabi, e defte, al muniiri, norɗinayɗe. Kullu nafsin, kala wonkii, dhaa'iqatul mawti, meeɗay haaɗeeki mayde. Wa innama tuwaffawna, anndee ko timminanoyteɗon, ujurakum, joddiiji mon ɗin, yawmal qiyamati, ko ñande darngal. Fa man zuhziha, kala woɗɗintinaaɗo, anin naari, gay yiite ngen, wa udkhilal jannata, o naada aljanna, faqad faaza, gomɗii haray on ɗon mali. Wa mal hayatud dunya, ɗan ngurndan aduna wonaali hay huunde, illa mata'ul ghurur, si wonaa dakammewun ɗaynaykun. Latublawunna, on jarribete, fi amwalikum, ka jawle mon, wa anfusikum, e ka wonkiiji mon. Wala tasma'unna, on nanay kadi, min alladhina, immorde e ɓen, utul kitaba, okkaaɓe defte, min qablikum, ado mooɗon, wa min alladhina, immorde ɓen, ashraku, shirkuɓe, adhan, lorra ɗengal, kasiran, ko ɗuuɗi. Wa in tasbiru, si on muññike, wa tattaqu, on huli Allah, fa inna dhalika, no ɗum, min azmil umur, ko jeyaa ɗum e pellital fiyakuuji, ɗum woni jikkuuji annabaaɓe. Wa idh akhadha Allahu, ñande tuma nde Allah jogitinoo, mithaqa alladhina, aadi ɓen, utul kitaba, okkaaɓe ɗe defte, latubayyinunnahu, wonde ma on ɓanginanay deftere nden, linnaasi, yimɓe ɓen, wala taktumunahu, on suuɗataa ko woni kon ka Tawrat fii Nelaaɗo. Fa nabadhuhu, ɓe bugi aadi ndin, wara'a zuhurihim, ka ɓaawo keeci maɓɓe. Washtaraw bihi, ɓe sottiri ɗum, samanan qalilan, coggelel pamarel. Fa bi'sa, bonii, ma yashtaruna, kon ko ɓe suɓi. La tahsabanna alladhina, wota sikku ɓen, yafrahuna, weltorayɓe, bima ataw, kon ko ɓe addi e golleeji, wa yuhibbuna, ɓe yiɗa, an yuhmadu, nde ɓe yettirte, bima lam yaf'alu, kon ko ɓe gollaali. Fala tahsabannahum, wata sikku ɓen, bi mafazatin, ɓe daɗay, min al azabi, immorde e lette ɗen, wa lahum, no woodani ɓe, azabun, lette, alimun, muusuɗe. Walillahi, ko Allah woodani, mulku samawati, laamu kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin, wallahu, Allah, ala kulli shay'in, e dow kala huunde, qadirun, ko waawuɗo. Inna fi khalqi samawati, woni e tagugol kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin, wakhtilafi layli, e luutindirgol jemma on, wan nahari, e ñalorma on, la ayatin, dalilji tindinnorteeɗi fii bawgal Allah ngal, li ulil albab, fii joomiraaɓe haqqillaaji ɓen. Honɓe woni ɓe joomiraaɓe haqqillaaji? Alladhina, ko ɓen woni ɓen, yadhkuruna Allaha, jantotooɓe fii Allah, qiyaman, hara hiɓe darii, wa qu'udan, maa hiɓe jooɗii, wa ala junubihim, maa hiɓe waali e hoore becce maɓɓe ɗen, wa yatafakkaruna, ɓe miijitoo, fi khalqi samawati, e tagugol kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin. Si ɓe miijitike ɓen na, rabbana, joomi amen, ma khalaqta hadha, a tagiraali ɗum ɗo, batilan, e hoore meere, subhanaka, senaade woodanii ma, faqina, dandu men, adhaba naari, lette yiite ngen. Ɓen na kadi, rabbana, joomi amen, innaka, no an, man tudkhilin naara, kala mo naadoyɗaa yiite, faqad akhzaytahu, gomɗii haray a hersinii mo. Wa ma lizalimina, alanaa tooñooɓe ɓen, min ansarin, wallooɓe. Ɓen na kadi, rabbana, joomi amen, innana, no menen, sami'na, men nanii, munadiyan, noddoowo, yunadi, himo nodda, lil imani, faade e gomɗinal ngal, an aminu, wondema gomɗinee, bi rabbikum, joomi mon, fa amanna, men gomɗini. Rabbana, joomi amen, faghfir lana, hafran men, dhunubana, junubaaji amen ɗin, wa kaffir anna, montana men, sayyi'atina, bonɗi amen ɗin, wa tawaffana, tama ruuji amen ɗin, ma'al abrar, wondude e moƴƴuɓe ɓen. Rabbana, joomi amen, wa atina, okku men, ma wa'adtana, kon ko foduɗaa men, ala rusulika, e dow ɗenɗe nulaaɓe maa ɓen, wala tukhzina, wota hersinoy men, yawmal qiyamati, ñande darngal. Innaka, no an, la tukhliful mi'ada, a lunndataako fodoore maa nden. Fastajaba lahum, jaabinani ɓe toraare maɓɓe nden, rabbuhum, joomi maɓɓe, o inni ɓe, anni no min la udi'u, mi yeebata, amala amilin, golle golluɗo, minkum, e mooɗon, min zakarin, woni ko gorko, aw unsa, ko debbo, ba'dukum, yoga mooɗon, min ba'din, koyɗum e yoga. Falladhina, ɓen, hajaru, feruɓe, wa ukhriju, ɓe yaltina, min diyarihim, ka galleeji maɓɓe, wa udhu, ɓe lorra, fi sabili, e laawol diina an kam, wa qatalu, ɓe haɓida, wa qutilu, ɓe wara, la ukaffiranna anhum, mi wondi mi montana ɓe, sayyi'atihim, bonɗi maɓɓe ɗin. Wa la udkhilannahum, mi wondi mi naadoya ɓe, jannatin, e aljannaaji, tajri, hara no ila, min tahtiha, e ley majji, al anharu, canɗi. Thawaban, ɗum ko njoddi, min indillahi, iwrundi ka Allah, walla indahu, no ka makko, husnu thawabi, ko ɓuri moƴƴude e njoddi. La yakhurrannaka, wota hode, wota janfo ma, taqallubu alladhina, waylitagol ɓen, kafaru, yedduɓe, fil biladi, ka leydi. Mata'un, ɗum ko dakamme un, qalilun, fanɗukun. Thumma, refti, ma'wahum, werde maɓɓe nden, jahannamu, ko jahannama, wa bi'sal mihad, bonii ndaɗɗudi ɓay ko yiite. Lakin alladhina, kono ɓen, ittaqaw, huluɓe, rabbahum, joomi maɓɓe, lahum, no woodani ɓe, jannatun, aljannaaji, tajri, hara no ila, min tahtiha, e ley majji, al anharu, canɗi, khalidina, ko wooddiraaɓe lutunede, fiha, nder ton, nuzulan, ɗum ko maraari, min indillahi, iwrundi ka Allah, wa ma indallahi, ko Allah janna wonɗo on ka Allah, khayrun, ɓuri moƴƴude, lil abrari, fii moƴƴuɓe ɓen. Wa inna min ahlil kitaabi, no woodi e yimɓe defte ɓen, laman yu'minu billahi, on gomɗinɗo Allah, wa ma unzila, e kon ko tippina, ilaykum, faade e mooɗon, ɗum ko hombo? Abdullahi bun Salam wa ashabuhu, e kanko e ɗimmooɓe makko ɓen. Wa ma unzila, e kon ko tippina, ilaykum, faade e mooɗon, wa ma unzila, e kon ko tippina, ilayhim, faade e maɓɓe. Khashi'ina lillahi, ɓe yankinani Allah, la yashtaruna, ɓe sottirta, bi ayatillahi, aaya Alla ɗen, thamanan qalilan, coggelel pamarel. Ulaika, ɓe sifaaɓe ɗi sifaaji moƴƴi ɗo, lahum, no woodani ɓe, ajruhum, njoddi maɓɓe ndin, inda rabbihim, ka laakhara joomi maɓɓe. Inna Allaha, no Allah, sari'ul hisaabi, ko yacciiɗo asgoore. Ya ayyuha alladhina, ko onon ɓen, amanu, gomɗinɓe, isbiru, muññe, wa sabiru, muññondiron, wa rabitu, tamondiron, wattaqullaha, hule Allah, la'allakum, mbela jonon, tuflihuna, on maloyte. Suuratu Nisaa'i, simoore fii sonnaaɓe ɓen no jante e maggol. Bismillahi rahmani rahim. Yo Allah ko en barki. Bismillahi rahmani rahim. Ya ayyuhan nasu, ko onon yo yimɓe. Ittaqu rabbakum, hule joomi mon, alladhi, on, khalaqakum, taguɗo on, min nafsin, immorde wonki, wahidatin, wooti, ɗum ko Adama. Wa khalaqa, o tagi, minha, immorde kin wonki, zawjaha, genna makki, ɗum ko Hawwa. Wa batha, o saakiti non, minhuma, immorde ɓee ɗoo ɗiɗo, rijalan, worɓe, kathiran, ɗuuɗuɓe, wa nisaan, e rewɓe. Wattaqullaha, hule Allah, alladhi, on, tasaaluna, mo hiɗon torondira haajuuji ɗin, bihi, sabu muɗum. Wal arhama, hule kadi Allah, hara on taƴaali enɗanji ɗin. Inna Allaha, no Allah, kana, o sifori, alaykum, e dow mooɗon, raqiban, ko o deeno. Wa atul yatama, junnite alyatimaaɓe ɓen, amwalahum, jawle maɓɓe ɗen. Wala tatabaddalul khabisa, wota on wattitir ko soɓi kon, bittayiɓe ko laaɓi kon. Wala ta'kulu, wota on ñaamu, amwalahum, jawle alyatimaaɓe ɓen, ila amwalikum, jillindiron e jawle mon ɗen. Innahu, no ñaamugol jawdi alyatima, kana, ɗum laatike, huban, bakkatu, kabiran, mawnuɗo. Wa in khiftum, si on huli, onon worɓe ɓen, julɓe ɓen, alla tuqsitu, nde on waawataa nunɗugol, fil yatama, e fii rewɓe alyatimaaɓe ɓen, fankihu, rese, ma taba lakum, kon ko welata on, minan nisa, immorde e rewɓe goo, masna, waɗon ɗiɗo, wa sulasa, ma tato, wa ruba, ma nayo. Fa in khiftum, si on huli, alla ta'dilu, nde on wawata nunɗugol, fa wahidatan, jombe gooto, aw ma malakat, ma ɓen ɓe jeerɗon, aymanukum, ka ñaame moɗon, zalika, ko ɗum ɗon adna ɓurata ɓattinde, alla ta'ulu, nde on oñotako. Wa atun nisaa, junne rewɓe ɓen, saduqatinna, teŋeji maɓɓe ɗin, nihilatan, ko dokkal ngal Allah okki ɓe. Fa in tibna lakum, si ɓe laɓɓinani on non, an shay'in, gay goɗɗum, minhu, immorde teŋe on, nafsan, wonki maɓɓe kin, fakuluhu, ñaame ɗum, hani an, no laaɓi, mari an, no dagi. Wala tu'tu, wota on jonnu, asufaha, a komoɓe ɓen, amwalakum, jawle mon ɗen, allati, ɗen, ja'ala Allahu lakum, ɗe Allah waɗani on, qiyaman, tugale gurdam. Warzuquhum, kono okkoreɓe, fiha, e jawle ɗen, waksuhum, holtinon ɓe. Wa qulu lahum, wolanon ɓe, qawlan, konngol, ma'rufan, moƴƴol. Wal yakhsha, yo hulu. Wabtalu, ndarnde, al yatama, al yatimaɓe ɓen, hatta idha balaghu, ha si ɓe yottike, an nikaha, desal. Fa in anastum, si on haynike, onon halfinaɓe ɓen, al yatimaɓe ɓen, minhum, e maɓɓe, rushdan, peewal, fadfa'u ilayhim, jonniteɓe, amwalahum, jawle maɓɓe ɗen. Wala ta'kuluha, wota on ñaamu jawle maɓɓe ɗen, israfan, e fantingol, wa bidaran, e yaccagol, an yakbaru, ko adi ɓe mawnugol. Wa man kana, kala laatiɗo, khaniyan, ko o galo, o halfinama al yatimajo, falyastafif, on ɗon yo ɓurlito e ñaamugol jawdi al yatima. Wa man kana, kala laatiɗo, faqiran, ko baaso, o halfinama al yatimajo, falyakul, on ɗon yo ñaamir, bil ma'rufi, no moƴƴiri non ka sariya. Fa idha dafatum ilayhim, son faalama junnitugol al yatimaɓe ɓen, amwalahum, jawle maɓɓe ɗen, fa ashhidu, seedintine, alayhim, e dow junnitugol ɓe ngol, wa kafa billahi, Allah non yoni, hasiban, seede. Lirrijali, no wodani worɓe ɓen, nasibun, geɓal, mimma tarakal walidani, immorde kon ko jibinɓe ɓen ɗiɗo acci, wal aqrabuna, e jomiraɓe ɓaɗodiral ɓen ka enɗan. Walin nisa'i, no wodani kadi rewɓe ɓen, nasibun, geɓal, mimma taraka, immorde kon ko acci ɗum, al walidani, jibinɓe ɓen ɗiɗo, wal aqrabuna, e jomiraɓe ɓaɗodiral ɓen ka enɗan. Mimma qalla, woni no fanɗi, minhu, immorde jawdi accandi ndin, aw kasura, ma hindi ɗuuɗi. Nasiban, ɗum ko geɓal, mafrudan, farlangal. Wa idha hadara, si tawama, al qismata, sendugol ndondi ndin, ulul qurba, jomiraɓe ɓaɗodiral ɓen ka enɗan, wal yatama, e al yatima ɓen, wal masakin, e miskinɓe ɓen, farzuquhum, okkoreɓe, minhu, e jawdi ndin, wa qulu lahum, wolanon ɓe, qawlan, konngol, ma'rufan, moƴƴugol. Wal yakhsha, yo hulu, alladhina, ɓen wonɓe sendude jawdi ndin, ɓe anda, law taraku, kamɓe kadi si ɓe accirno, min khalfihim, ɓawo maɓɓe, zurriyatun, ɓikkoy, di'afan, lo'ukoy, khafu alayhim, ɓe hulanayno ɓikkoy maɓɓe koy yeebagol. Falyattaqullah, awa kamɓe kadi yo ɓe hulu Allah, wal yaqulu, ɓe wowla, qawlan, konngol, sadidan, fewngol. Innal ladhina, no ɓen, yakuluna, ñamayɓe, amwalal yatama, jawle al yatimaɓe ɓen, zulman, e hoore tooñe. Innama ya'kuluna, andu ko ɓen woni ñamude, fi butunihim, ka nder deɗi maɓɓe, naran, ko yiite. Wa sayaslawna, ɓe naatay kadi, sa'iran, dulbayge. Yusikumullahu, Allah no wasiyade on, fi auladikum, fi ɓiɓɓe mon ɓen, honno ɓe ronirta on. Lizzakari, no wodani ɓiɗɗo gorko, mithlu hazzil unthayayni, yeru geɓal rewɓe ɗiɗo. Fa in kunna, si ronoɓe ɓen laatike, nisa'an, ko rewɓe tun, fawqa snatayni, hara kadi ɓe ɓuri ɗiɗo, falahunna, no wodani ɓe, sulusa, tataɓe ɗiɗi, ma taraka, kon ko mayɗo on acci. Wa in kanat, si ronowo on laatike, wahidatan, ko gooto, falaha, no wodani mo, an nisfu, feccere jawdi ndin. Wali abawayhi, no wodani mawɓe makko ɓen ɗiɗo, kanko mayɗo on, li kulli wahidin, gooto kala, minhuma, e maɓɓe, asudusu, jeegaɓal jawdi ndin, mimma taraka, immorde kon ko acci, kon ko acci, in kana lahu, si laatanike mo kanko mayɗo on, waladun, ɓiɗɗo. Fa in lam yakun lahu, si laatanake mo kanko mayɗo on, waladun, ɓiɗɗo, wa warisahu, roni mo, abawahu, mawɓe makko ɓen ɗiɗo, fali ummi, haray no wodani yumma makko, asulusu, tataɓal jawdi ndin, ben makko ƴetta ko lutti kon. Fa in kana lahu, si laatanike mo non, ikhwatun, musiɓɓe, ɗum woni nene gotoɓe e ben gotoɓe, fali ummihi, no wodani yumma makko, asudusu, jeegaɓal. Min ba'di wasiyatin, ɓawo sinugol wasiye, yusi biha, mo wasi, aw daynin, ma yoɓitugol ñamale makko ɗen. Aba'ukum, babiraɓe mon ɓen, wa abna'ukum, e ɓiɓɓe mon ɓen, la tadruna, on anda, ayyuhum, ko hombo e maɓɓe, aqrabu lakum, ɓurata on ɓattinande, naf'an, nafa. Faridatan, ɗum ko farilla, min Allah, iwruɗo ka Allah, inna Allah, no Allah, kana, sifori, aliman, ko anduɗo tagi makko ngun, hakiman, ñeñuɗo e kuuɗe makko. Wa lakum, no wodani on, nisfu, feccere, ma taraka, kon ko acci, azwajukum, sonnaɓe mon ɓen, in lam yakun lahunna, si tawi latanaki ɓe waladun ɓiɗɗo. Fa in kana lahunna, si lataniki ɓe waladun ɓiɗɗo, fa lakum, no wodani on, onon worɓe maɓɓe ɓen, arrubu, nayaɓal, mimma tarakna, immorde kon ko ɓe acci, min ba'di wasiyatin, ɓawo sinugol wasiye, yusina biha, mo ɓe wasi, aw daynin, ma yoɓitugol ñamale maɓɓe ɗen. Wa lahunna, no wodani ɓe kadi kamɓe sonnaɓe mon ɓen, arrubu, nayaɓal, mimma taraktum, immorde kon ko accuɗon e jawdi, in lam yakun lakum, si tawi latanaki on waladun ɓiɗɗo. Fa in kana lakum, si latanike on waladun ɓiɗɗo, fa lahunna, no wodani ɓeyguli mon ɗin, assumunu, jeetataɓal, mimma taraktum, immorde kon ko accuɗon, min ba'di wasiyatin, ɓawo sinugol wasiye, tusuna biha, mo wasiɗon, aw daynin, ma yoɓitugol ñamale mon ɗen. Wa in kana, si laatike, rajulun, gorko, yurasu, himo roneede, kalalatan, rona jala. Ɗum woni o maayi, o mara neene, o mara baaba, o mara ɓiɗɗo. Aw imra'atun, ma debbo no roneede rona jala. Wa lahu, hara no woodani mo, akhun, musiɗɗo gorko, aw ukhtun, ma musiɗɗo debbo. Wa likulli wahidin, haray no woodani kala, minhuma, e maɓɓe, asudusu, jeegaɓal jawdi ndin. Fa likulli wahidin, haray no woodani gooto kala, minhuma, e maɓɓe, asudusu, jeegaɓal. Fa in kanu, si ɓe laatike, akthara, hiɓe ɓuri ɗuuɗude, min zalika, ko ko jantaa ɗo, fa hum, hara kamɓe, shuraka'u, ko yo ɓe kafu, fi sulusi, ka tataɓal. Min ba'di wasiyatin, ɓaawo siinugol wasiye, yusa biha, mo wasino, aw daynin, ma yoɓugol ñamaale ɗen. Ghayra mudarin, hara wona wasiye lorroowo. Wasiyatan, ɗum ɗo ko yamiroore, minallahi, iwrude ka Allah, wallahu, Allah, alimun, ko annduɗo, halimun, muññiiɗo. Tilka, ɗum ɗo, hududullahi, ko keeri sariyaaji Allah. Wa man yuti illaha, kala ɗoftiiɗo Allah, wa rasulahu, e nelaaɗo makko on, yudkhilhu, o naada e mo, jannatin, e aljannaaji, tajri, hara no ila, min tahtiha, e ley majji, al anharu, canɗi, khalidina, ko hoddiraaɓe luttineede, fiha, nder ton. Wa dhalika, naatugol aljanna, al fawzul azimu, ko ɗum woni malal mawnungal ngal. Wa man ya'si llaha, kala lunndiiɗo Allah, wa rasulahu, e nelaaɗo makko on, wa yata'adda, o yawti, hududahu, keeri makko ɗin, yudkhilhu, o naada e mo, naaran, yiite, khalidan, ko lutto, fiha, nder ton, wa lahu, hara no woodani mo, adhabu, lette, muhinun, hoynayɗe mo. Wallati, ɓen rewɓe, ya'tina, addayɓe, alfahishata, pankare zina, min nisa'ikum, immorde rewɓe mon ɓen, fastashhidu, seedintine, alayhinna, e dow waɗugol maɓɓe zina on, arba'atan minkum, nayo jeyaaɓe e mooɗon, hara ko julɓe, seede nayo. Fa in shahidu, si ɓee ɗoo seeditike wonde maɓɓe waɗii zina on, fa amsikuhunna, dumbeeɓe, fil buyuti, ka nder cuuɗi, hatta yatawaffahunna al mawtu, haa hunna ɓe ton mayde, aw yaj'ala Allahu lahunna, ma haa Allah waɗana ɓe sabilan, laawol yartugol. Kono o aaya ɗo bortanooma. Hari ko ni, si tawiino hari, Ibnu Abbas inni, kana al hukmu fi ibtida'i l islam, nde ɗo ñaawoore ko fewndo islaamu fuɗɗi tun. Tawi ko honɗum woni ñaawoore nden? Annal mar'ata, debbo wo debbo, iza sabata zinaha, si tabiti o waɗi zina, bil bayyinati, wondude e hujja, preuve on yalti, al adila, hara kodi no nunɗiri, hubisat fi baytin, ko yo dumbe e suudu, fala tumakkanu min al khuruj, hara o yaltata ton, ila an tamuta, ha ñande o maayi. Hatta anzala Allahu, ko ni wonirno ha ñande Allah tippinno suratu Nur, cortewol Nur ngol, fa nasakhaha, Allah bortiri o aya ɗo, bil jalad awir rajm, foccegol ma fiɗegol kaaƴe ha maaya. Ndi ñaawoore nden jooni tawi change. Donc nde ɗo ñaawoore ko aranum. Walladhani, ɓen ɗiɗo, ya'tiyaniha, addayɓe zina, minkum, e mooɗon, gorko e debbo, fa aadhuhuma, lorrireeɓe piyugol ɓe. Fa in taaba, si ɓe tuubi, wa aslaha, ɓe moƴƴini golle maɓɓe ɗen, fa aaridu, ɗuure, anhuma, gay lorrugol ɓe. Inna Allaha, no Allah, kana, sifori, tawwaban, ko jaɓo tuubuɓe, rahiman, yurmeteeɗo tuubuɗo. Innama tawbatu, annde tuububuye jaɓeteeɗo on, alallahi, ko Allah, lilladhina, ko fii ɓen, ya'maluna, gollayɓe, assu'a, ko boni kon, bi jahalatin, sabu majjere. Thumma, refti, yatubuna, ɓe tuuba, ɓe rutto, min qaribin, ka ɓatti. Fa ulaika, ɓee ɗo, yatubu Allahu alayhim, Allah jaɓanay ɓe tuububuye on. Wa kana Allahu, jooma sifori, aliman, ko annduɗo tagu makko ngun, hakiman, ñeeñuɗo e golle makko ɗen. Wa laysati tawbatu, tuububuye wonaali, lilladhina, fii ɓen, ya'maluna, gollayɓe, assayyi'ati, piiji bonɗi, hatta idha hadara, haa si ari, ahadahum, goɗɗo maɓɓe, almawtu, mayde nden, qala, o inna, inni, no min, tubtu al'ana, mi tuubi non jooni. Walalladhina, wonaa kadi fii ɓen, yamutuna, maayayɓe, wa hum, hara kamɓe, kuffarun, ko heeferɓe. Ulaika, ɓee ɗo, a'tadna lahum, men kambiranii ɓe, adhaban, lette, aliman, muusuɗe. Ya ayyuhalladhina, kono e ɓen, amanu, gomɗinɓe, la yahillu lakum, dagantaako on, an tarithu nisaa, nde ronoton rewɓe ɓe moodi mum maayi ɓen, karhan, e hoore yiɗi añi. Wala ta'duluhunna, wota on haɗu ɓe jombeede, ta on laagu ɓe, li tadhhabu, fii no jaɓitiron, bi ba'di ma ataytumuhunna, yoga e kon ko okkunoɗon ɓe, illa an yatina, si wonaa hara ɓe addu, bi fahishatin, pankare zina, mubayyinatin, ɓannguɗo. Wa ashiruhunna, wondire e maɓɓe, bil ma'rufi, no moƴƴiri. Fa in karihtumuhunna, si tawi on añii ɓe, fa asa, no tijja, an takrahu, nde añoton, shay'an, goɗɗum, wa yaj'al Allahu, Allah waɗa, fihi, e nden huunde nde añoɗon, khayran kasiran, moƴƴere heewunde. Wa in aradtum, si on faalaama onon worɓe ɓen, istibdala zawjin, lontingol sonnaajo, makana zawjin, e nokku sonnaajo mo accitunoɗon, wa ataytum, hara non on okkiino, ihdahunna, goɗɗo e maɓɓe on mo accituɗon, qintaran, jawdi ɗuuɗundi, fala ta'khudhu, wota on jaɓitu, minhu, e jawdi ndin, shay'an, hay huunde. Ata'khuzunahu, e on jaɓitay ɗum buhtanan e bagamma, wa isman e bakkatu mubinan ɓanguɗo. Wa kayfa, ko honno, ta'khuzunahu, jaɓitirton kon ko okkunoɗon ɓe? Wa qad afda, gomɗii feeñaniino, ba'dukum, yoga mon, ila ba'din, faade yoga. Wa akhazna, ɓe jogitinoke kadi, minkum, immorde e mooɗon, mithaqan, aadi, khalizan, tekkundi, wondema on accitataa ɓe. Wala tankihu, wota on resu, onon julɓe ɓen, ma nakaha, kon ko resunoo, aba'ukum, baabiraaɓe mon ɓen, minan nisa, immorde e rewɓe, illa ma qad salafa, si wonaa kon ko feƴƴunoo. Innahu, no waɗugol ɗum, kana, laatike, fahishatan, pankare, wa maqtan, e tikkere, wa sa'a sabila, ɗum bonii laawol. Hurrimat, harminaama jombugol, alaykum, e dow mooɗon, onon julɓe ɓen, ummahatukum, neeniraaɓe mon ɓen, wa banatukum, e ɓiɓɓe mon rewɓe ɓen, wa akhawatukum, e banndiraaɓe mon ɓen, wa ammatukum, e yaayiraaɓe mon ɓen, wa khalatukum, e neeniraaɓe mon tosoko, wa banatul akhi, e ɓiɓɓe rewɓe musiɓɓe mon worɓe ɓen, wa banatul ukhti, e ɓiɓɓe rewɓe musiɓɓe mon rewɓe ɓen, wa ummahatukum, e neeniraaɓe mon allati ɓen arda'nakum, muyninnooɓe on, wa akhawatukum, e banndiraaɓe mon minar rada'ati, ka muynan, wa ummahatu nisaikum, e neeniraaɓe sonnaaɓe mon ɓen, wa raba'ibukum, e ne'eteeɓe mooɗon allati ɓen fi hujurikum, wonɓe ka galleeji mon, min nisaikum, immorde e sonnaaɓe mon allati ɓen dakhaltum bihinna, ɓe nadduɗon e mun suudu. Fa in lam takunu, si on laataaki, dakhaltum bihinna, on naddi e sonnaaɓe mon ɓen e suudu, fala junaha, haray bakkatu fawaaki, alaykum, e dow mooɗon, e resugol ɓiɓɓe maɓɓe rewɓe ɓen. Wa halailu, e daganiiɓe kadi, abnaikum, ɓiɓɓe mon worɓe ɓen. Alladhina, ɓen, min aslabikum, iwɓe ka ceeci mon. Wa an tajma'u, e nde hawtitoton, baynal ukhtayni, hakkunde neene gootooɓe ɗiɗo nde wootere, illa ma qad salafa, si wonaa kon ko feƴƴunoo. Inna Allaha, no Allah, kana, sifori, ghafuran, ko yaafotooɗo, rahiman, yurmeteeɗo. Ko ɗon ka? Haji Ismail, ɗuwe. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم إنا نسألك الطيبات وفعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا وإذا أردت بنا فتنة فتوفنا إليك غير مفتونين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. يا نور كل شيء وهدى وأنت فاتح الظلمات بنوره. يا رب الأرباب، يا مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب، يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، يا سريع الخيرات. اللهم استجب دعانا وآت على أرزاقنا واجعلنا عزيزا محترما في عيون عبادك برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيك، جزاكم الله خيرا. Wallahi, ɗum ɗo ɗen, wallahi, jannginki ɗum laaɓi.